Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Làm nên đẹp cả. Đấy, cái thằng mẹ dài mà. Push way. Nên đẹp cả. Đấy, cái thằng mẹ dài mà. Ani nó đẹp đi. Có nhất hai lần, chứ nhất hai lần. Anh thế là hai giờ lâu không được. Mà thấy vậy. Ni mo yo wo bên đẹp không? Ni ho ấy. Hai mình đã có phải bật phốt anh không có bật nữa anh không có nên sao tấm bàn hay bật dùng Hamid he, có sao đang ngồi chơi sare ngồi sare đi mà với anh em rất đẹp afami anh đi ăn tất cả cái con ăn nhiều đấy đi tham ăn là số anh nói gì ra không đây là cả này hai anh không thèm mà ăn cầm lên bàn đấy Ya làm vào một palado. Ele chule. Kita udah nyawa malang kita. Ala kosa, ni buat dia nyam. Mau ngasah kamu. Kosa dah kan dia betul pas ni ala kosa. Kosan ha France am fandia. Ha France, kosan France am fandia. Kede. Jom, aisan. Alhamdulillah. Malu. Aisan. Bismillah. Bismillah aisan, bismillah. Bismillah. Ayat tadi Yusuf lamin jom ke awal. Wallah jom salmin. Jom jaya kalau Allah hai puster. Kum komi wai. Bat alsel. Jangan lama. Bat atamper. Bismillah. anh cầm hai mình ăn cầm thèm mà ăn cầm lên bàn này nhỉ Di bawah enggak faman juga. Enggak faman ini. Nama kawan enggak faman. Kau halam mau. mình ăn cầm lên bàn biết gì ăn cầm có bữa nữa lúc nào cũng cái bữa nữa ăn chứ Ay tar ku silam tan. Silam tan an kom dam nan. Hakun ma Hamid tu hal teno ko ayin kir. eh đi vào hal hal Ayin kir sa. wala hal hal em làm hal hal Dia. jual ada hal yang Jom nan salmin. Jom nan. Marum dela. Awat ni marna. Tara ho. Desa mi jira halan ni. Halan man maro kupa. Amin halan ma. Mau nam sang kino sang ko boy. Wana jodi bom wana tala dia mai jodi. Jom ayo jom deh. Mana ayo deh. Wallahi ada ni. Man. ha mình không ăn cầm Ala kesan mai mijat kede Hamid ya tangga min dikam ala. Bandira benam Arwayasan. ha Arwayasan sama ama. ala mai kedo kedde ma hala non bandira bi julbi seddude hande non mo yetti Allah sibu kalam yetan Allah yettana mo yetti Allah mo yetti baba hajjal kono mo yetti joom sibu sihlam ne dam gidam Allah waddi min gire min gon sukabe gire min gon puton keccon ma jon min gon ey ana wawa ɗaccu de o sento salamata baddani mi haalam de baddani mi hende sento mo mbimani e wonni yan min ɓe kam hettin nder nawle o kam hettin Allah waɗi jam hande ko ñalngu mawgu hande e nden ñalɗi sibu baba men tan duwonto baba men ɗum noon ko yettere Allah en wiye mayɗo yo Allah yurmomo yaafom yo Allah harnomo arjanna kono noon
so duwa o saakima mbaɗen geɗe julɓe goppen geɗe maayɓe mbannaɓe geɗe mumen ndiwonama yo Allah yurmoɓe yaafo yoɓe kaɓ toon enen wuuro ɓeeɗo yo Allah hecciɗen dow leydi mami wona hono nde eyo Fatma mi andirma hannde ko garɗa ɗo e galle o ko min ko mbiyami sabude gaɗa ko ha keptin min hooram koye galle ɗo gonni baba amen oɗo o nihi amen o nanni min ɗum ɗo kadi o waɗi min julliji ndemin taƴantede aɗa siftorde nden taƴantede gonkay minen dinni ñalngu goto suba ko goto min taƴana min ɗiɗo kapit wallahi ñande ko pentoro ni Hamidou ɓesden joom woyi kanko eyyi bab nete hal sukaɓe nete hal sukaɓe kaddu non nete hal sukaɓe acci mbatta ko wallahi joom woyno oyi o wendor ni ñanden baba ayi siftiri comme o wendor telanmane wadde clé o wendor ñande o wendor ayi ɗum noon waɗi garme o galle comme min mi wona ɗo hen manam wona ɗo hen silip e nder galle he komi cayal mangara nder galle he sibu min galle o kala ko moƴƴi ɗo ko min moƴƴini kala ko fewi ɗo min fewni ɗum e galle he eyyi sa yi noon kewo fof no wayi mawnidu ni fof acca e juuɗam ɗeɗo ko sababude wonde nder galle he gurdam nder galle he noni jibinen ɗe gonmin nder galle he ɗum addi kala kew gonɗon hannde henda nder galle he min jogoto kewo ɓayri koye ko wiɓen jibina ɗo eyyi ala waɗama wiyen baba ko sehilama o nafata ko ɗeɗɗa kono fonno jagga aw jaggi goto mo fof jag eyyi mi ɓooyi noon teddedi nder kewuji ɗo e nder kala mbaɗo ɗo kew ko hami tottata gila e gayi ha e beyi ha e baali ha e mburuji ha e maaro dulin e sisuji e basuji fof min addata ani kono oɗo kew kam oɗo kew min no mbami hen ni mi maɗa waɗi noon e kewuji wadde ɗum noon hande kam ñalngu ngu wona fof wona gaycoren américain gaycoren américain gaycoren américain gaycoren américain gaycoren américain gaycoren américain gaycoren eyo aysata gaycoren américain gaycoren wala fen ɗo Hamid he a wawa ar kewam o addananima haydara ƴetta kalis omma total haɗama nder ƴemɗemɗo hettitoy hettitoy ga koye janaysi gonɗen no ornon liis monsieur le maire ornon liis monsieur le maire gasem ɓiɗɗo haram neɗɗo adda kalis in totta yimɓe totta e joom gal tawi nagalat ɓorni courant ruufuma mawɗum mawnum bawa mawnum gorko on sankino nde sanki koye o wanna sarak noon bawami jooɗi ha ɓoyta maɗa wotta hoyɗi on en kongme e hoore en noddam en waɗ mon gueɗe tan watti wadde sarak ko min kam mbiɗen ɗamdinin baba min eɗen mbawa ɓoyra dari ha par ce que hoyɗi ko mayɗe nodduma ɓoyra tan a rewat hen ma moƴƴere Seydi Sow ar bisimillahi binal karam ligi rek legi ngi wastaka ben gaaj wallahi la ilaha illallah ayo bilal biram ndami wigi rebbe bilal biram ndami wigi werbe legi ngi wastaka gaaj wallahi Seydi Sow Hamid he Seydi Sow joɗo ananande hay goto wallahi transfert mawɗo wallahi Seydi Sow coroɗa ɓira ko nagge coroɗa jara ko nagge jeeya ñama ko nagge jeeya ndesa ko nagge jeeya kolta ko nagge teya kolta ko nagge Seydi Sow wallahi pulo yedde Sow mbiyo Sow mi wi Sow la ilaha illallah ni manɗa galle ma de sappo e fof ina tuɗɗa kam wona gooyma wallahi kala hande tuɗɗa kam kalis jumɗom data hande min data ko andu alon Seydi Sow wallahi bilal biram ndami wigi rebbe nagge ñewstaki gaari bab ɗum ɗo ko ballal wallahi mbiye Sow bintu adduma ɗo e an a wayna himni a noddanimi téléphone hono gandira programme en ko woni galle amen o surprise kay andinta hay go surprise baɗam ma ɗum ɗo ko wona sara hoyɗo tan hi joom ala droit
ma hadde o film uji fof mbimi yo film mais waɗɗu programme sax au moins yaɗo 16 yodda saram ɗo ala te ɓurda ko wona pour Jome. pour jaali Jome. affaire ko jaali ɓurda ko ɗum mayɗo kay mayi hake ɗum ɓenni kasi Namu ne? dans tout umor forɗo wucci min katumere yam fenan hooram ha feewa to pay awre binte addu 16 Jome. saram ɗo hoor binte hoor anni ɓurda ko nomu nder an kiitaɗo an hani nomu nder ana hani aw neɗɗo ma tawtere sirki o nomu nder sihir joom o ko neɗɗo joom o ko neɗɗo joom jogi ko kaalis to woni ɗo so hay so ɓaddi mam kaalis ɓurata ko kaalis ɓuuro hey sohila ɗum kam diwama hakkude addu 16 yodda saram ɗo o haalandi an surprise kay ha tan ɓe jiɗɗa surprise ne haali oɗo wutti ke wonɗu wona wutti jaali ani min mo katumere mi sonan hooram ha feewa ko noon mbawi sohila ballude wontande mbimi ngara calmodiren nani wallahi Seydou Sow mbiye somin mbi so wallahi bawɗo ko ni wayata am boni saɗa hanke heew jole saɗa walle waw wallahi ko ni wayata Seydou Sow saɗa hanke heew jole saɗa walle waw ɗum ko balludima faf balludima kanko wallitma woni o jamma hande ɗum jogori wayde hande Aïssa kañum ari ndoto ba ko jammaji woni wonɗi ɗi jeeya wallahi o ari Aïssa wi kanko wallitma ɗum ɗo bab mballude on yi bandiraɓe on ji mballude tan yaata ɓe no ƴeewi ɗum tan ƴeewa jodda manda ko kumba 16 yodda ɗo yo Allah ne Seydou Sow an ne garɗa e men de Allah ne siiɗi ka tawɗo min amin goni ɗo jom ko boni woni an ko boni keɗemi man tam o mo jiitan ɗo ko o woni debbo bawɗo gorko sa nani debbo bawɗo gorko noon koko gollata ko wonde debbo bonani kono woni boni ko wonde debbo wasa debbade oɗo mo jiitan ɗo o yahata ko hakkude Amérique e France e Dubai e Australie onon de eyyi ko transitaire mo jiitan ɗo ko jiitanmo ɗo ko continuer kala continuer gonɗo nder Sénégal kanko jippinto mboni eyyi Seydou Sow tan madama ñiiri non an kay non merci ala nin merci yoni adi ɗoni no hewi ɗoni won yimɓe ñamata gawri o hawa ñamde gawri o hawaka ñi ne hano weli wona hano weli gawri ba ɗum ɗo balludima kala ko miijiɗa ɗo hene ko moƴƴere woni ɗo nan ɗo e o kees nani e waɗi maaro waɗi duuli ɗum kala ko miijiɗa ɗo hene tan ko fenre galle nan ɗo hen hay kalis tan mbaɗa ɓursi ko ñoɓi hen wallay Seydou Sow kañum hono wiyete kanko o wiyete ko Binta o yette Sow bidde Sow a innirama ñalade nde teddinirama hitande fof wallahi a waɗamari pare hen Sow Seydou Sow ndame wigi radde barke Rasulullahi mbaɗam mo ɗum salme wallahi sala aɗa ɗum fulɓe ñam salam dani fon ɓar selli gandire i Binta ça va sabar selli mawɗum ke jam tan mbaɗɗa e tampere mawɗum ni machallah jam tan ke mawɗum bisimilla no i an kam ko gonɗa e joom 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 de mbiɗa wawi wiide ko feccere fittadam par ce que ko presque fiancé am ko officialisé min gona e wadde joni ɗeɗo balɗe tan fof ma fa so Allah heeɓi
machallah jom de yitere mum sofani ay de debbo jontaɗo baɗo no mani machallah kono kay jom kay honno ko haalande min komi bandi ko debbo ɗum min yiw a bani ko debbo e min de ko meeɗa haalande mi ɗum kanko noon woni jikku makko kadi wona min tan ni ay oɗo mo jiiɗa oɗo ɗo ko hen oɗo min ɓeɗo tas fof min yiɗi ɗum o meeɗa haalande mi ɗum de min koye préparation ɓeydono fewntade ɓe jogui jeehiraɓe ɓurde hay mbo yima nan ka jontaɗo te ñalawma ma fotani sofde sande jaɓi mami yewte bana gorko o waɗa ko foti waɗi ko min mbaɗa programme to o wala sohlem après man acca juuɗe ma ni inchallah joni bisimilla ma ma min mbaɗa ɗum to eyi ala probléme après men kalma Bismillah. Aïda mbaɗɗen jam bisimilla ma galle Fela jodde bismillah ma no waɗen gonne Fela jot accu neɗɗo joom Asan yo dasam ɗo e jodde jewtawa joom suuna min suum kalkala suuna wallahi seydi Sow seydi Sow wallahi seydi Sow ay nima ɗa ɓale Viva. a reedama de a dañi probléme kono noon joom won gorko ay gorko situation garɗo fat foti wawde wiide wona o situation de ɗo ka wawde ni kam keɓtat min komi goto an wadde wona ka gorko an addiɓe galle soɓe cali muftino e ladde gadda oɗo joguiɗo jawdi wona e galle eyi an temdede de kalda ɗo e hokko an kamɓe gandi haajam ala hen de noddiyami Dakar jom mi noddata o sen dañi ɗum jetten Allah yoɓe jah o kay sen dañi ɗum en jetti Allah kam keɓtat min komi goto yoɓe jah ɗum ko waɗi bizarre guilannani ha joni jomum suusi ɗum heɗo mi haala ma wonani jimi nde min nde jimi joom no waɗirta yeeso goni guila suka debbo ari tan joom no waynino tan komi anda joom mbaɗa fere fan ganduɗa nattumi famde ɗum jami joni min suka debbo komi puntu ɗum mbimo min ko miñum joom min makko jiiɗi may baba o waɗi o haalani kam fof o wi joom waɗi mo fiancé ala ko heddi so wona dewgal no ɓennide hakkude an salamata hande moom hande gani mi an ka joƴƴo mbimi kamɓe fof yoɓe jah o kay sen dañi ɗum joom en malama jaggo o hattiɗo soɓe mbawi muña noon kaalen ko moƴƴi soɓe mbawa yoɓe buftin ɗo ɓe jah faami ça va Binta mi gelle mon kay machallah eyi no garɗani kam fo hay goore mabɓe fewnitaki ɓe jiɗno tijindema mais won miñe hen goto garɗo ɗo hen waɗi présenté hoore mum ko wimo ko miñe taw o holliyam hay miñiraɓe ma woɓe ɓe an ata suuɗe mi aɗa jogui miñiraɓe tan inchallah Hein? salma ko vrai gaynde salamata uyi komiña ko kanko rewe ma yew kala ko mbawɗa yiide galloɗam accirma anen hako jiiɗa accirma mi ñaguiɗam anani ni kay battimi yiyando ko fewani ni ok machallah min moɗo weemi o kadi hande tan andumi an ka joƴƴo joni no min nomi anda onon kono min ɗum momi lijjuddu ama maña wonko mbawɗa lijjidde an ɗum fof dal wona haalaka aɗa andi ko woni haalaka o hande so en goppimo ɗo yaltiri ɗo koyɗe makko ɗe mi anda enen gona rew jiɗmi ka on goppi jaltino an mbata en getto jekkita ɗum mbiyen naata nde pisine o sen goppi ɗum noon jawol mbimami naata nder o galle te ɗum waɗa jaɓen ɗum ko en rewɓe bonide ala huɗum nder pisine ɗum kam wona solution andu goɗɗum wona solution ko woni solution joni woni solution ko jimi ɗo punten mo hawa yalta boowal piyen mo ha bone wala en makko salamata ala kan faw ɗum less mi anda enen en gona rew min de min goppi ɗum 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 min goppi
boowal min mi ala doole ko demgal tan jogi mi aɗa andi on pii kam ɗo ha ronkumi wona andi so tawi mi nayi boowal hay gooto artami pour wallude amen anin joni andi ko hulɗum tawenmo to piyenmo ho may toon an kam de toute façon an ala ko mbawɗa an a fiyata a muccata a ŋaccata a bippata an ala ko mbawɗa so wona dara ɗo bébé ko ɗum tan mbawɗa par ce que min mi wona tinno ay o waɗa faala ɗum ay mbimam sen jetti mbaɗen ko paɗen ko ay an mi fiyama billahi jehen ana mbaɗa fiya jehen milluma galle he sigi so sigi so similluma Oke. o jooɗi ɗo hoolon mi lakkalima français kalamami ko pular o hoolon Amin. Antap. allah ena wawi karaɗo ya allah o keɓaɗo mayde he jurgi jam wona yiri gine ma de wona yiri gine ma joome he waɗa fonta men de mbimi ko kaala onon kam o probléme woy aɗa wawi haalde aɗa waɗi ala hunko transfert mawɗo onon kewi mbatte programme mbimi ko kaala mbatte programme am hoɗon bon bindu so won ɗo transfert mawɗo jaari ɓandol jaari ɓandol jaari ɓandol jaari ɓandol min duñta salman min duñta o waɗa ɗo bisi santi men mbimi ko kalnamen ndima jaari ɓandol jaari kalnata haalana men o ko bindu so wonno hen an kam ngami Sirjo. an kam ka bittuɗo diva aɗa waɗi ɗum kade diva Diva kala aɗa kala ayi ko ma wallahi en nati an kam suba ka haji huy were ne umma daw umma jaari benn bi ma an na benn min metanno fi ka na fi kaw hey imma yimɓe yimɓe ani ori ma yandu jom ko puutuɗoma ay jom min woni jeewo makko o woni deuxiéme femme makko o woni troisiéme femme makko tawi ko mbiɗoma omo human ma o haalnima fenade ko jom barke de an eyo soyla an waɗi kapabu ko pabu kaw yaltu e haalata o son memiɗo billahi on wallahi police fay meme